Aywa, alhamdulillah, haa jooni faabu ganndal. Yo Allah addu jam rukku jinnaaji, woboti wobo kewal e kiɓɓal. Aha, aha, gorko mo rukku jinnaaji arte mooɗon. Allahu akbar. E, so a nani ɗeeɗo golle ne moƴƴi, ko neɗɗo golli ɗum. So wonaa ɗum, golle ɗe ngollata hoore mum. Neɗɗo kañum gollata, annda ko moƴƴi ko, annda ko boni ko. Banndiraaɓe, ƴettee ɗo. Eyyo. On njii, oɗo ɗalasamuuji ɗiɗi ɗi no ɗi ngorni, no ɗi palori ni, ko ni palirta ɗum e dow goro daneejo. A soodan wororo raneere, tawi nde ɗeppiɗi wororo raneere ɗeppere. Eyyo, mbinndira ni. Mbinnda koteeji ɗiɗi ɗi fof, goro ngo, a winndan ɗum koteeji muɗum ɗiɗi ɗi fof. Ɗalsamuuji ɗi no winndori ni, no falori ni, noon palirta ɗum. Anniyaɗa heen e haaju maɗa pour tawa kala ko kalanɗa neɗɗo na naata e nofuru muɗum, jooɗo e ɓernde muɗum. Eyyo. Aha, aha, aha. Allahu akbaru. Oɗo so a watti, aɗa ƴakka gorko, ƴakka gorko, moɗa gorko kañum ndiyam ɗam fof, a ƴakkiran ɗum seeɗa seeɗa. Aan noon ƴeewirta, noon ƴakkirta. So a waawi ƴakkude worore nde fof laawol gootol moƴƴi. So bikki foturu mbindirɗa, so bikki mbindirɗa, so daha mbindirɗa, ko mbaawɗa windirde fof windir mo hono ni tan. Bannge goro o to bannge mbindira hono ni, palpaltira ni. Bannge goɗɗo o du palpaltira ni neɗɗam. Ngaɗa heen anniya maɗa. Mbiya aan o kaari, ɓii kaari. Kala ko kaaldumi e neɗɗo jamma e ñalawma, yo wona e dow wiyam. Tawa ko kaalɗa tan woodi. Hay gooto yeddataama, gorko yeddataama, suka yeddataama, mawɗo yeddataama. So a naati hakkunde yimɓe e yimɓe, kala ko kaalɗa ko ɗum woodi. So aan e yimɓe on njeddondiri e haala, ko e dow maa ko, ko maa ko ɓe ngoppata e dow muɗum. Hannde de en ngujji, en ngujji ngal ɗo ganndal e maam meɗen debbo gooto. Aha, maamiraaɗo meɗen debbo kañum hokki en ngal ɗo. Aha. Aɗa anndi nden, ana wiyee oɗo woni hooreejo sukaaɓe rewɓe. Wuro fof, wuro ngo fof no diidori ni, a tawan sukaaɓe rewɓe baale, sukaaɓe rewɓe pop, suka debbo gooto tan ƴettete, kañum wonata baale, kañum wonata hoore waalde sukaaɓe rewɓe e nder wuro hen. Ko on haali fof, ko ɗon haaɗata. Allahu akbar. Nden tawi ndimaaku no woodi. Eyyo. Ɓinngu aadamaaku no woodi. Jaɓondirde no woodi. Nga hannde jamaanu o, yo Allah faabu. Nga hay ɗum, hay ɗum, hay jamaanu o ko boni boni ko fof, so a watti ɗum ɗo, aɗa ƴakkira ɗum hono ni, haala ma nanat, jaɓe. Kala mo kaalɗa e muɗum jaɓan. Kala mo kaalanɗa ɗum nanan, jaɓa. Inchallahu Rabbi, so Allah jaɓi, banndiraaɓe fulɓe tedduɓe. Eyyo. Ittude to, ittude ga alaa hen. Fof ko gootum ni tan. Ayi, voilà, ko ni worri ko neɗɗo. Aha, ni tan o windirte. Alaa tu, alaa ta, alaa yarto, alaa ardu ga. Debbo no ƴakka, gorko no ƴakka. Baawɗo ƴakkande hoore mum fof, bisimilla muɗum nani. Aha, tinno, tinno mbaɗa oɗo. So a waawi mbaɗa semaine fof laawol gootol. So a waawi mbaɗa lewru ndu fof laabi ɗiɗi. Eyyo. Wawaw. Yo Allah addu fof kana golle so faame, kana golle hati ƴeewe kulle ɗe ni tan na ƴaɓɓoro e moɗon. Haa njehon haa wattu goɗɗo mbiya, "He, min yejjiti ɗum ɗon. Aywa, miɗen njiɗi ngaddana min ɗum ɗo ni. Miɗen yiɗi waɗirde ni." Ay, wona noon de neɗɗo. So kulle ɗe ngari ƴette, ƴette mbinde mbaɗe e kayitaaji moɗon. No mbaawɗon windirde fof mbindire noon. Eyyo, ko haalete ko oɗon mbaawi windirde ɗo so pulaare, so français. Mbinde e kayitaaji moɗon no kaalirɗen ni, joomum joɗɗinana hoore muɗum, laato gafe muɗum. So a heɓi gollude du hankasi, ngolla, iwta haqqe problème. Sabi jamano ko ɗum heddi hannde. Eyyo, ɗum heddi hannde. Oɗo noon saha, miɗen ngujja ɗum caggal maamiraaɓe ɓe, miɗen ndokka ɗum yimooɓe ɓe, kañum awluɓe ɓe, walma maabuɓe ɓe, walma ñamakalaaji ɗi, miɗen ndokka ɗum en. Min kollata ɓe de, min mbindanan ɓe tan, min mbiya, "Ha, ay wanni."